weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Thila Doggo Siwre Thiambe kon waktu yoni ha to Mboto e nder galle ceerno Mamadou Isaga Kebe e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabroji men to leydi Sénégal lulde sarɗiyankoɓe hanki o gam firtude wolande ngal cetal kabato ngala mbuñaari e nder leydi ndi o hanki ono waɗi haala hewka no feewi hakkude sarɗiyankoɓe haade ɓe darnude cetala kesal ngal ene haaɓo ko fate gueɗe mbuñaari to leydi Mauritanie bolinen jokki yoɓade pittali ɗum ko caggal hanki o accident bannoɗo yimɓe ɗiɗo mbasi pittali men ha jamma hanki o sanga 2 heures jamma ko accident waɗi neɗɗo goto wasi en fitta noon taw ko gollotoɗo e sinim patnoɗo toon to Zuwayrata to leydi Mali suudu ñawore ndu Bamako yowi kala ko fate pirtugola ɗi landaji dawriyankoji ɓen heedanɓe jomin partiji kolliti ɗum ɗo hen ne deña hakkille no feewi nden ñawore jogori artoyede ko nogase naya lewru fandu to Guinée Conakry inde makko ko Talibou Dabo kay conférence mo wanno ñande aset jewtuɗo hen o holliti wonande Billa Ba hakkame fuññe mangue ene celli ene jamne jamane jara woni tan nanguira ko beele deƴal ne wona e nder leydi ndi yogay pelle civil e rima o saaha nde enquête uddite hen to leydi Côte d'Ivoire hedde keerol hakkude mabɓe leydi Burkina Faso ko jangu waɗi toon yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen kabruji men manawen ha to Afrique du Sud Angola ma jaton to Niger joolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkude yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitimen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuuɗo jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde balawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on gonduɗo e prostate hay sino prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wonano ko prix son jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawra ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawbare nogas e jeegom juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Seydou Abouba Doudal Bonnourou Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ene jogui beelema teddinirde dendagal bandiraɓe julɓe kala taweteɓe Dakar hay nder leydi ndi hay bowal leydi ndi kala aɓe jogui ñalawma refto alqouranil karim aɓe jogui almuɓe joyo hakkude mabɓe kala hen goto ko debbo taw kadi ko renɓe alqouranil karim ɓe ganduɗa ñalawma ñande capan tati nduɗo hen lewru wonata ko aseɗo toon to studio Dakar woni juma mawɗo mo Dakar ko toon ɗum waɗata tugganma tan 14 heures ha faynma 19 heures on ñalawma noon ini paare o ko ceerno Alhaji Abdourahmani Ka andinde mon noon wonande duɗal Bonnourou koye gardegol ceerno Makki Mountaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall aɓe bismi hen noon dendagal bandiraɓe julɓe kala jeehaten ko toon to cuuɗi men Mboto Ahmadou Isaga Keɓe o ceerno mo ganduɗa mo nanano ɗon dande mum e kala kikiɗe taw kadi koye jayde moon weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe ne iwra moon toon to Ziguinchor koɗɗo e joomum hande ɗen kesitina yurmede jomiraɗo yo duumo e makko ñalawma mo waɗanno ziyara e kala hitande hikka noon waɗata ko ñande jeegom lewru septembre fannudu so jomiraɗo haaji taw kadi koye dow gardugol khalifa galle o ceerno Ahmadou Isaga Keɓe kame miñumen kala dendagal mbottanaɓe ko taari ɗum kala kono kadi kala kay gownoɗo nande ziyara ceerno Ahmadou Isaga Keɓe mo waɗanno e kala hitande ko fate janngude alqouranil karim kame duwoji kame salatu tasbih e ɗum kala ko fate ɗen gueɗe kala ene bisma hen taw ko toon to cuuɗi men Mbotto ɗum noon waɗata ko ñande jeegom lewru septembre so jomiraɗo haaji ɗon ɗo cuuɗi men Mbotto ɗo hen kumpital men ɗemgal pular to leydi ndi Sénégal gartaten koye suudu sarɗoyeji ndu leydi ndi Sénégal ñalawma hanki o ko lulde wulde Diawa ɗum noon ko hakkude sarɗiyankoɓe kewendi kame lundo ko ɗum noon ko hanki o caggal nde firta walla nde cetal ofnaka ngal ganduɗa ni haaɓo kala ko fati e mbuñaari taw darno ɗum ko gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall nguɗo laamu noon yiiɗi ko darnande koye men taw ko cetal mumen ngal ganduɗa
ngal ne kadi ko kabotongal mbuñaari taw joɗe to ko toon to galle lamorgo ngo ngam futtine guite ko fati yoga e gueɗe golleteɗe ndeka leydi ndi kala Aissata Tall Sall noon sardiyanke mo Benno Bokk Yakaar holliti wonande kay ko fati bange wonande pirtugol ngal ɗo hen casal ko catal ko ittude tigui wonande Serigne Bassirou Gueye mo ganduɗa kañum wonno gardiɗo ngal ɗon catal o saa noon ko merade hen gueɗe o itti ñande kala ononne kadi ma on meeɗe ittede ñalawma goto ɗum noon firti ko ala kala ko heñora ɓe sarɗiyankoɓe wonɓe foftade men yo gara goota ngal ɗo hen kuulal ala ko waɗiri ɗum so wona yidde ɓe ittude Serigne Bassirou Gueye hewɓe sarɗiyankoɓe lundo garti e oɗon sifa ko wano kala hanki o ken tolno e temedere e capantato sarɗiyanke gooti wonande kay ngal kuulal ittama ngala taccinama darnude fati e cetal kesal dartongal haɓade kala ko fati e mbuñaari ɗum noon waɗata ko toon to galle lamorgo to ko fati e banggue ɗin sumgoji sarɗiyankoji ene jokki ha hande ɗum noon ko yidde kadi lawɗi nde kuulal wonande kay on gullittoɗo so tawi yi jawdi ndendadi ene borjine nde jomum wullitto taw ene wona e ndenka e kisal kala woni haaltoyde so tawi a yi jawdi ndi ne borjine walla e mbuñaari ko fati ɗe gueɗe kala taw jogui hen laaɓo labɗo no fewi aɗa wawi wullitade jomen ndewne lawol taw anne kadi gullitiɗo aɗa waɗe e ndenka e kisal ɗum noon wonande ɗin débatji ne jokki hen ko ɗum ko noon sarɗiyankoɓe lundo hanki namdima wonande jagoɗɗo sariya leydi ndi ko fati banggue bisuji duppanoɗi e fitinaji bannoɗi e ɓen kadi ɓe ganduɗa jayiyaɓe taw ko pelle joguitiɓe yanɓe e mumen holko jeeyi sababu ɗin dossier ji kala o holliti ko seesa yarate haqqilantagal haɗen gueɗe kala ɓuuri wawde taccude no fewi sarɗiyanke Guy Marius Sagna kañumne namdima on jagoɗo sariya leydi ndi ko fati e dossier ji 2021 2023 ha hande holɗo yarata kanko jagoɗo holliti ɗin dossier ji kala tottama wonde procureur ɓattiɗo cour d'appel de Dakar o saaha heddi tan koye ɓeɗon so tawi ɗin enquête aji jamirama yo fuɗɗo tan koko fuɗɗoto kono gueɗe ɗe kala ko yarude hen jama ha heɓa hen ko laaɓi taw kadi ɗen gueɗe kala ene mbawa fawede e dow lawol gartaten koye mairie de Dakar heeɓi gardiɗo kesso taw koye waylo kawniɗo no fewi o Abbas Fall mo ganduɗa Abbas Fall wonino ɗon adjoint e laamu taw kadi koye Barthélémy Dias ɗum ko caggal nde ittano caggal muɗum noon wono yino wonande kay e landa Pastef taw kadi koye dow sifa jagoɗɗo e gouvernement Ousmane Sonko wonde kay jagoɗɗo golle mo ganduɗa hande o hewɓe ne kalama accita ngal ɗon gollorgal ngam toppitade mairie de Dakar ko wona ɗum ko noon ko hanki ɗin sumgoji baɗɗi kamɓe ɓen yaaɓe suɓoyede koɓe nayo ene hen noon gone benga wonani ko taxaw mo Khalifa Babacar Sall mo ganduɗa hande o luural manggal ene woni hakkude Barthélémy Dias goɗɗo noon ko Daouda Gueye ene wonde Mamadou Massamba Sy kame ene wondi kadi Abbas Fall noon kamɓe ɓen suɓotoɓe koɓe capanɗe jeetato hen capanɗe nayi e jeenayo gonani ko Abbas Fall capantato gonani ko gone bengue jeeyi sababu noon o saaha Abbas Fall woni maire wuuro Dakar discours makko hanki o holliti oɗo saaha o wonani maire politique o wona kadi maire mo Pastef o wonani maire ko wuuro Dakar kala ngam yidde yaltinde Dakar e caɗele e jogade fandare mawde wo noddi wonande kay o équipe kala kamɓe kalde ɓe ndendata ɓe gollido golle mabɓe beele ɓe taccina Dakar e caɗele ɗe ɓennata ɗe kala keddoɗen koye leydi ndi Sénégal keddoɗen koye leydi Sénégal garten koye Bougar Diouf noon kañumne jeeya ko Bougar Diouf mo ganduɗa waɗama mandat de dépôt taw kadi ganduɗa waɗimo ɗum wonande ñalawma janggo alarba noon o jogori darade e yeeso sariya leydi ndi wi Aziza Fall jeeyi sababu noon o nanggano ko guelañande aljuma nde ɗum noon ko woni konnguɗi ɗi o haalno ko fati e Ousmane Sonko taw kadi koko fati e banggue Casamance goɗɗo kay taw ko jaydiyanke kañumne oɗo saaha ɓenninaɗo e nder kaso kañumne ko kalno jaltuɗo e kaso kono tajanaɗo lebbi tati e kaso kono wona lelotoɗo mo yoɓa ken tolno
temedere nogasa ujunere ɗum ko caggal nde procureur wino yo tajani lebbi jeegoma hen tati wolelo tati keddiɗi o wasa lelade tawmo yoɓa temedere ujunere kono noon juge tajanimo ko lebbi tati e kaso taw leltako omo yoɓa temedere nogasa ujunere ɗum ko caggal nde o haalno konguɗi faade Ousmane Sonko kame Erdogan horejo leydi Turki on woni Dawuda Coulibaly o sa noon hooti galle mum goɗɗo noddaɗo ko Mamadou Sy Tunkara mo ganduɗa jiɓɓinowo yewtere kala saha ɗum koye yewtere nde o haalno o holliti ene wayno ko fate banggue harminde kuulal ngal debati gorkate nder leydi Sénégal ngu laamu caggal nde wino ɗum ɗo henna fonno ko harminede e laamu Macky Sall guila ɓe gaari elle ma wi koɓe rumtiɓe ngal ɗon kuulal jeeyi sababu Amadou Ba mo Pastef artino e kan haala ngam wiide ɗum ɗo henna ko habrude fenade hande ono wona dama e yeeso cyber criminalité ngam notade ɗin konguɗi ɓoyata maw hujjidiri hen hewɓe jayndiyankoɓe noon kolliti metti mumen e ɗiɗo henna gueɗe kala jamma gadiɗo to Bourdi taw kadi ko toon to Tivaouane hanki jammo Bourdi udditama toon e tawtorede khalifa général mo Tijaniya woni Serigne Mansour Sy wonande Serigne Mansour wonande Serigne Babacar Sy Mansour kame yogay enɗam sisiɓe kala mbawi tawtorede toon to Tivaouane ngam udditgol Bourdi jamma gadiɗo hanki woni goo wonande Bourdi kanko khalifa o noon wo erima konguɗi makko faade yonta o de gustoto ƴattoje haalaji bonɗi e laylayti rendo ɗe gartirta koye men faade dewal Allah rokkude waktuji ɗi ha timma kono kadi artude wonde yimɓe cultivé e rononne kadi mbuñaari ɗo jiiɗa kala moni kala wonko yiɗi dañde taw sifa no dañiri ni ala hen kala ko feewi ɗum noon nawrata leydi yeeso nde moni kala nunɗata fawo e peele muma e dow peewal so tawi kay ene daña no feewiri nde tawno ko ɗum tan o jogori wonde battane moƴƴe no feewi yimiyanke biyeteɗo Bibisa Ndiaye kanko noon o waɗama garde à vue ɗum ko caggal nde o yaltini kiliba on kilib noon o ɓorni ko zippuyel tongel no feewi ne wondi kadi suute gostana ɗum woni omo yirlina on kilib omo yima hen noon yimre wotere mo wiya foma dal baxna kala ɗo nawɗami ne moƴƴi firti noon o nawama to kaso beele ne moƴƴe makko walla ala ɗum ko caggal gullitali len wulliti ko cheikh walla wulliti ko Serigne Bara Mbacké ne wonde Cheikh Astou Fallo Serigne Adama Mboup ko ɓeɗo hen gulliti jeeyi sababu noon o saaha o nanggama ngam wiyede kay o saaha mo bonna sukaɓe leydi ndi kono kadi omo hollira caysiyagal taw kadi koye vidéo makko jimrimo yaltini o hen to Tambacounda ko ene tolno e 800 lekki kañum woni ko lora toon to Misra ɗum noon ko hakkude o e Foreya kame tawtorede maire commune mo Misra kene wona 33 kilométre hakkude mum e Tambacounda wawde lorde leɗɗe noon yimɓe nande kay maire o kame ɓeena dillotoɓe taw kadi koye o e Forey ɓe kolliti fandare mabɓe kay ko yidde tigui wuuro Misra gonde wontata wuuro ha ko ñebbe kala ko fati e banggue wonande to fati banggue lorgol leɗɗe ha sukka no feewi keddotoɗen koye leydi sen jeeyeten ko toon to Kédougou inde makko ko MK kanko jagguno laaɓi kay woɗɗedi dande joom suudu makko ha fuɗɗi tajje hawre gulali keewi no feewi nde yimɓe gaari o dogi noon ɗum wanno ko toon to Banta ko caggal mo o dogi balɗe tati omo yiile wo yiitoya kono ko bireɗo Koliya ko toon wo nanga kanko noon ko nanga ko hande o waɗama defre ngam ɓennude kaso debbo noon ha joni tawe toon to hôpital Kédougou ngam hebde safara muɗum oɗo saaha noon natti tampude no feewi kono kam hirsande nde ko musde no feewi Madina Manka toonne kadi tana musɗo bannoɗe toon guila heccanki jamma o guila heccanki o ha hande kay hewɓe finoɓe toon ne gonde sok mawɗo no feewi ɗum ko M Sambo mo ganduɗa ko joom galle kame ɓikkon mum ɗiɗon ɗum ko caggal nde waddi e joom suudu mum debbo noon hocci bagage mum yalti galle o ko wa ɗum konon debbo limtini laabi kewɗi ne ara ngam ɗaɓɓude yo accu dande muɗum ko wala ɗum konon ɓiɓɓe wo tettiɓe toon to église o artiri sukaɓe o nani ɓe suudu kanko sukaɓe kala o ruufe makko essence kame sukaɓe o duppi nde gulali kewi noon hoddiɓe ne gaari kam mbawi fabade hen gotel
kanko e gongel gel kam ɓen mbasien pittali men ngel noona ene woni hakkunde wurɓe maɓe toon to Ziguinchor oɗo saa noona koye tanaji musde tigui oɗo saa finoɓe toon hewɓe kay kolliti ko gueɗe musde kamtoriɗe no fewi woni ko waɗi kanko ɗo henna Samba jaltinɗo hoore mum kañum e ɓinguel mum Gurel ko dewel ngel tigui woni gurguel hen kono ne tampi no fewi e ganduɗon cumarama ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder guenidi leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie teskede accident ji ne jokki yoɓade pittali e booli Mauritanie wi noon ko cetal rewido nden kay kisala booli guenidi ɗum ko caggal accident hanki badɗo toon to nokku bireɗo Atowa Jila ne tawe e nder Federiga taw ko oto nannoɓe maayiɗo ko on oto waɗi accident yimɓe ɗiɗo mbasien pittali mumen waɗi noon yimɓe tato gañiɓe hen jamma hanki o sanga 2 heures jamma goto gollotoɗo e cetal sinim walla isine mo sinima on noon kotanoɗo galle mum sanga 2 heures jamma kañum waɗi accident wasi hen fittandu muɗum teskede kala ñalawma accident ji e booli ndi leydi kay ene yooɓo ɗi pittali keddoɗen koye leydi ndi Mauritanie ƴetti pellital nden kay kisal ɗum koto banggue doctoreɓe safroɓe kala e rentinde ɗum koye fannu jagoɗo celal ɓaɗi leydi ndi ɗum ko caggal ñaw biyeteɗo bade baɗi nde feeñi toon to Dakar laamu ko leydi Sénégal o saa noon Mauritanie jirtini yimɓe mum kono kadi oɗo saa toppitade ko fate banggue on équipe beele kadi so tawi feeñi ha wawa haɓade ɗum taw wonata bettere fandare gouvernement leydi Mauritanie ko nde Mauritanie wawanta hoore mum to fannu kosam beele ne natta sodede caggal leydi mum ɗum jeeyi sababu jagoɗɗo oɗon fannu toon to timmidara wawi tigui uddide toon taw ko usine mawɗo no fewi mo ene fota nawde ujunere litere kala ñalawma ko fate banggue bismogol walla jaɓɓogol walla nde jaɓɓogol walla nde kosemeje ɓireteɗe taw nene wawa wahlede watte kosemeje duumotoɗe no fewi ɗum ko caggal on usine badanoɗo toon to Nema alarba janggo gasata ha laaɓa walla nde vacances gouvernement o kame hoorejo leydi ndi kala Mohamed Cheikh Al Aswani dossier ji kewɗi noon ene padiɓe ɗum ko ñalawma janggo batu jagorɗe moɓe poti joɗade gam artude golle mabɓe kamɓe kala dossier ji yo layru nanɗon noksode mankude diƴƴe nanɗon mankude coura caɗele accident ji kala mum ene tawi ɗon ƴergol maayo go Sénégal ɗe gueɗe kala ene fadiɓe ɗon ko fati banggue ɗen jagorɗe gonnoɗe foftorde men ko ñalawma janggo o wonata ñalawma gadiɗo wonande batu jagorɗe kuccam golle mabɓe ɗum ko caggal ndeɓe jahno foftoyade yeeyoɓe to marché central de Sabaha juɓɓini hanki o seppoton to place de la liberté kamɓe ɓe kolliri mette mabɓe ha hande kay ko nde magasin uji mabɓe guddite ken tolno e 200 magasin koko udda e dow gañalde wideɓe ɓe kollitiɓe e rima jagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu o saaha nde wallataɓe beele kadi ko fati e banggue udditgol magasin uji mabɓe finoɓe to guiɗi maka hanki o noon ko jonde jooɗi jonde nden kay kisal goma e Sénégal hakkude gouverneur kame cetal tammigal on fannu gam teskede goma e ngo Sénégal ngo waɗɗani guiɗi makko ko ƴeeri kay ha yetti fongo e fongo heddi tan ko walde e balduɗe mum aɓe ndentina hewɓe hodɓe yogay nokkuji e guure nannoɗe diƴƴe kala ha tenti noon ɓen remoɓe yogay banggueji kala nde ɓurata wawde rentade no fewi port autonome de Nouakchott puɗɗima campagne ko fati vaccination kame pistage ɗum noon ko fati banggue haɓade o ñaw biyeteɗo hépatite mo ganduɗa en tampini yimɓeɓe no fewi ɗum ko toon to kaggulaɗe to ɗum noon ko peeje haɓade o ñaw ɗo e 2030 gam yaltinde orafi ha laaɓa hewɓe taw kadi ganduɗa ko yaadiɓe noon kadi Ali Boukar to Nouadhibou ceppi hanki o yeeso gouverneur mo Nouadhibou kamɓe noon ko wideɓe neɗɗo mabɓe yo accite ko ɓuuri yawde yaccadeɓe e rima jagoɗɗo awo ma jekkaɗe leydi Mauritanie nde ittoyta wullitande ne wulliti ha ganduɗa milita mabɓe nangaɓe kolliti yiddeɓe ko ɓe nanguiraɓe gañalde e dawrugol kala nde ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade jeeheten ko haton to wuuro Nema ne tawi nder état mo Hawdila Chargui walla ni région de Hawguila Chargui to ne kadi ko suka gorko naate woyndu hanki o caggal noon awdemo wawa yaltude kam taw wasi
hen a fittandu makko ɗum uddi kumpital men ɗem ngala pular e ndera genidi leydi Mauritanie paɗena ko toon to leydi Mali jokkodiral hakkude Amérique kame leyɗele Sahel leydi Mali nonne kadi Niger Burkina Faso ngal jokkodiral ɗum ko caggal nelaɓe galle danejo mo États-Unis de Amérique e jonte jawtuɗe yadeɓe toon to Bamako lamorgo leydi Mali gam kaldigal hakkunde laamu militaire kame laamu Amérique o saaha noon Amérique ne jogui fandare wallidde leyɗele Sahel ɗe ha mbawa jogade nden kay kisal mumen to banggue armeji e banggue peeje kala ha hapto joguitiɓe armeji taweteɓe toon kono wonata tan ballal ni hen tan kono alay saago kay Amérique kañumne meeɗa e ngaaluji cuuɗiɗi e nder leyɗele mabɓe guila e kanŋeji ha e ɗen gueɗe kala kono oɗo saaha noon laamuji leyɗele Mali ha tente laamuji Sahel e koye mumen mbi so dañi ɗum ala ko gasat ɗum ko caggal nde ɓe ndungti ha laaɓi yoga e leyɗele européen ji ha tenti woni gueɗe mbaɗoye allié mabɓe faade leyɗe Russie o saaha noon Amérique koko yiiɗi kañumne joltinde koyngal mum e ngal ɗo hen dinguiral keddoɗen koye leydi Mali ɗum ko caggal nde firtono par wonande CNT taw kadi ko landaji dawrugol leydi ndi ɗum ko caggal nde ɓe gulliti kamɓe diɗɗal avocat ji mabɓe toon to suudu Ñawore ndu Bamako hanki ono ndu suudu holliti heeɓi wullitago mabɓe oɗo saaha yowi nden yowre pirtugol maɗi gonɗon kanji landaji ɗi ɗo hen ha nogasinayi lewru septembre maɓe mbawa yewtidde e cour suprême kame cour d'appel ɓe kala ɓe mbawa yurnitade ɗin dossier ji kala no rewirta kamɓe ɓe kolliti ɓerɗe mabɓe ne ndeeƴi hen no feewi ɗi parti ji kay so tawi pirtaka ma wonande jaam mawɗo no feewi teskama Bamako ha e guure mawɗe taariɗe Bamako kala ala ɗo mbawɗa wirtade so ala kay beɗɗo mo junggo tinno yo dañi ko jolkuɗa hen saabu aduna o ne satti no feewi ha tenti noon fuɗɗanma tan guila 2012 ha yettiɗo hen guila tan caɗele nden kay kisal naati leydi Mali teskama jelari koko ɓeydi no feewi rewɓe e worɓe sukaɓe mawɓe handicapé en eɓe gona handicapé en kala ha tenti noon ko wayno jumaji e jamaji e jeereji e banqueji e ñamirɗi ha e nokkuji kala e carrefour aji kala ɗo birtiɗa kay tawata ko yelotoɓe ene keewi no feewi woni hen ko almuɓe woni hen kadi ko woɗɓe gona almuɓe ɗe gueɗe kala ene tifodiri no feewi Jayde Mali acti noon waɗi hen reportage mawɗo no feewi holliti noon goto biyeteɗo Mariama holliti kankone ko cakkanoɗo junggo omo yeelo kono e ballal gorko goto ñamlowo dañi ñamdem o wattiyede fruit ji o yenanama deke liggade ɓuuri jelari omo eri ɓen yeltoɓe moni kalde dañata ko jaggui accan ndi jelari ndi ganduɗa alana haɓe nafoore haydara to Guinée Conakry haalande ñande asende woni Talibi Dabo on noon ko dawriyanke ɓattiɗo hande o no fewi nguɗo hen laamu wonno koye landa Alpha Condé caggal noon taw tawi nguɗo hen laamu militaire kanko yaltini konngudi makko e nder conférence mo wannowo holliti ene selli ene heesi wonande Mamadou Billo Ba kamɓe fuññe mangue di Oumar Silla ɓene cellini gone jaam oɗo saaɓe goni koye nden kay kisal aɓe ñaama aɓe jara tagui laamu ngu nanggudeɓe tan ko ha jaam dañe e nder leydi ndi kono ɗum konon société civile e pelle yaadi ɓen kala kolliti noon wullantede mum faade procureur laamu ngu ɓooyi hollide anda hol nangguɗoɓe ɗoɓe nawa kala ɓe noon kolliti yo enquête luggo uddite hen oɗo hen biyeteɗo Talibi Dabo nde nawi tawi yeeso lawol haala ɗoɓe dumbaɗo noɓe dumbira ɗoɓe goni kala kono ɗum ko noon joom suudu Mamadou Billo Ba holliri weltare mawde no fewi saabu guila gorko makko bifta faade joni woni hitande manki ɗum ko seeɗa ala kala ɗo nani haala mbaka ni ko ɗum ɗo henna ene deña wonki makko saabu wonande joom galle makko ni wuuri jeheten ko tan to sigiri rokkude gurdam wasde gurdam tawimo hen ɗum ko o debbo biyeteɗo Zeynaba Fofana mo duuɓi nogas e jeeɗiɗi ko hanki jibini sukaɓe nayo lawol gotol ɗon nde o jibini o gayni ko ɗon o wasi fittano makko e wiide gardiɗo hôpital mo sigiri o leel arde hôpital to wari komo tampi no fewi omo leefi omo lossi no fewi tension mo kala ene ngabbi taw koye dow oɗon sifa paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire heeɓi jangu muɗum gon jangu waɗi ko ñande kikiɗe alet hecciyanke o
ɗum noon waɗi koye wuro wiyetengo difita noon tawete koye département mo tihini tawete koye région de Bunkani waɗani keerol hakkunde leydi Côte d'Ivoire kame Burkina Faso ko ɓen jogitiɓe armeji ɓe keptinaka jani goɗon wuro ɓe lorli hen ken tolno e yimɓe nayo mbasi pittal men neɗɗo goto majji hen debbo goto duppa hen omo wuuri noon omo tampi no fewi daabeji kewɗe nawa hen galleji kewɗi duppa hen o saaha noon armée leydi Mali armée leydi Côte d'Ivoire jafoɗen dartima gam wadde hen enquête jaƴƴo no fewi e wiide état major général Lassana Doumbouya holliti oɗo saaha maɓe guddiɗe hen enquête aji jaƴƴi no fewi gam fawde juuɗe mumen e waɗɓe ngalɗo hen baɗal to Côte d'Ivoire keddoɗen Alassane Dramane Ouattara bannoɗo jillu mum toon to Paris lamorgo leydi France arti hanki o e nder leydi muɗum ko hanki o noon diɗɗal hewɓe ɗoftimo ñalawma hande o jiƴƴini ɗereji makko to cetal tammingal sumgoji leydi ndi gam jeeyedemo e sumgoji baɗoji nogas e 5 lewru octobre taw koye ndeɗo hen hitande taw ƴamata koye 4e makko mandat ko ɗum kono Laurent Gbagbo holliti kañumne joƴƴini ɗereji muɗum kono inde mum ala e liste électorale holno jogori waade hewɓe mbi ko woni yeeso daɗani guite Afrique du Sud Jacob Zuma laaminoɗo leydi ndi erima e erande o hestetini faade Afrique naaɓe tenti noon faade Union africaine nde gonata neɗɗo goto mbaɗa koppareje gote woni mone goto kalis goto ɓe ndenda fandare ɓe kapto añɓe mabɓe halfunoɗaɓe ko noon tan ɓe mbawite yaltirde caɗele kala ko wona ɗum ko ene torlaɓe ene loraɓe teɗa ɓe keddo e caɗele jamma ñalawo erima ɓesguji Afrique naaɓe nde ɓeydata darde gandal kame golle kamen tan mbawi heɓɓitade Afrique ɗi konguɗi o serani haalde kala saaha kanko on Jacob Zuma gonnoɗo hoorejo leydi Afrique du Sud Angola Luanda jaɓɓima hanki o hoorejo leydi Émirats Arabes Unis woni Cheikh Mohammed Ben Ziyad waɗi jillu mum hoorejo leydi Angola kam jaɓɓima toon to Bawal laaɗe diwoje ngal Luanda ɓe mbawi yettutoɓe jaaƴi no fewi ko jillu golle kame cehilagal hakkunde leyɗele ɗiɗe kala to Niger e nder opération gulɗo diaw armée leydi ndi mo FDS ɓe kolliti ɓe teɓima gandi mawdidi Boko Haram biyeteɗo Ibrahima Mohammed ɓurandirede Abu Umayma woni inde nde rokkiri hoore makko taw koye maayo ngo Tchad lac Tchad koye on région de hoore mum walla wiɗum maayo Sihilwa ko toon ene tawi nder région de Difa ɓe mbaɗi toon ko 3 frappe ɓe mbawi teɓademo hena joolam jaɓeri to Birmanie duuɓi 6 hanki tengurengu ko leñol bitengo Rohingya leñol julɓe gurgol toon massacre wara lepta yaltina leydi ndi ken toon e million e mabɓe ene moltoyi toon to Bangladesh hande hotani leydi mum ɓe eeri ko sariyende watte e ɓen waddeɓe kono hande ala ko gasi hanki on ɓe ceppi e yeeso kan réfugié ji mabɓe ɗeɓe moltoyi toon to Bangladesh Arabie Saoudite kame Égypte hanki o ɓe erima wonde Israël Gaza nde jeygue dartoto ko ɓuuri yawde e yaccade Israël hewɓe noon ceppi hanke hande kala yoga e guure mawɗe taweteɗe Israël ɓe eri ko yo hare nde darta ko yaawi ko wona ɗum ko otage uji ɓe gabɓe nde ɗaccitte ko ɓuuri yawde e yaccade joolam jaɓeri ma en jabbo musidɗo men Alhassane Oumar Mbocco mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaru yimen ɓuuri tengtude e joolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono Faraïse toon de ñande altinare 25 lewru juhu ujunaji ɗe 25 woni kay école aji mabɓe gudditi toon to Mayotte lebbi 6 caggal kay nde ɓe dañi hono bomare wonnode toon nde taw ko hindu mawdu ummoridu toon e nder tawde ko geeci ari toon toon ni to Madou Diouf eɗo wayno oɗo kadi tawto gardiɗo hono Mayotte to o wi 16 ujunere suka ene wayno hoɗo winditima taw kadi koye nder premier hono degré ɗum noon e wonande ujunaji 3 e temedde ɗo huuro cuuka ɗum noon ɓen ma mbaw kadi hono janggude toon kono noon ene wayno ko waktuji ɗi tan e nder ñalawma ɓe mbawa ara janggude nde tawno wonde ɓe mbi ɓe ngala taw kadi ko duuɗe bawɗe jaɓɓade ɓeɗon sukaɓe
leyɗele teddude Amérique jonte ɗiɗi toon Donald Trump kañum de wawi hono neldude ko ɓuuri ujunaji ɗiɗo taw kadi ko terɗe taw kadi ko garde national ko fatti toon de Washington lamorgo leyɗele teddude Amérique ɗum noon ko ngam wawde kay fittude toon wonande no wiri wonande ɗen kadi taw koɗo balɗe ɓe mbawa kadi ƴewde no ɓe mbawi kadi kono hisde toon hani kadi wuuro ngo e guure goɗɗe ɓe mbawa kadi kono taw kadi ko wawde kadi ƴewtade ɗum nde tawno wonde ene waɗi ko nande kay ɓen taw ko bandiji mawɗi no feewi ɗum noon wonande kanko gardiɗo leyɗele teddude Amérique o mata kay won ɗen e guure ɗe ma mbaw sottude e wona e ɗen taw kadi kono caɗele Gaza ko famɗi fof joyo taw ko jayde yankoɓe liggornoɓe e ɗen jayɗe caktirɗe taw kadi ko kuftodinde mbawi kono howritoɗo e jomumen wonno ko ñande 25 lewru juguƴoto 25 farapuji gulɗi jaw wonande leyɗele taw ko leydi Israël wawi kadi wonde jorde toon e ɗum noon toon to hôpital to banggue worgo banda Gaza ene wayde so tawi foof rendima wono yimɓe 20 ɓen huttiɓe e jomumen no bayiniri tawa ko défense civile taw kadi ko leydi hono Palestine Sarr Abdoulaye Sarr ko ɗum de tonguɗen habaruji men e ñolam jaɓedi taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj mo Sara Ndogu ngam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodj golle man jooɗi peewi musidɓe tedduɓe no wonno komin gaddanno mon kikiɗe hande o kettimalaki jaam yo jaam Allah hiiranen